jamma fo sene lelo fo jidi mun hore makko so fini fo jidi mun hore makko ene lo mo annore Allah ene lo mo gandal Allah dum wadi kala do ari leran dum wadi bimi kala do ari o tawi yori ene yori leppi dan kala do ari o tawi hunde e mayi wurtat kala do ari o tawi hunde e yewi yawtat ko non Allah rokkide mo kanko nuru jamal bi ni farba mo Abdul Demba Kassou tanjirabe Cheikh Oumar fo ndu leena makko tanjirabe Cheikh Oumar fo en jabani leena makko wilaya mudum omo garda naatobe yattobe enani en bayti maaso halifa tiwa wonde yawtude ba makko ko wilaya dum wilaya laptudo ba makko ko jom mojjere ba makko ko gando ba makko de ciano basiru ni ko dili ciano ko kanyum ba makko de wi ciano basiru kala ko wino dum hande Allah holli dum no ciano basiru setti ciano basiru on yitti hande weli yalla Allah kala ko haali ko non woori ko wuli Cheikh Oumar Moutaga Daha tampade Allah Cheikh Oumar Moutaga Daha tampade baye Moutaga Daha tampani seeram daga Cheikh la Cheikh Mamadou Fouti Allah yuri mo hande ciar papatal mawri ko ene wonde seeram lor sa ko may ni la yuri bandi rabbi sallallahu alaihi wa sallam ko takki e ko tari l'islam ko ni wayata yoda kala jogido haaju l'islam ko l'islam tan woni haaju ma ko l'islam tan woni darde ma ko l'islam tan gurda wallahi an noddata tajam en de magal wallahi an noddata division wallahi noddata ko union dum do non ko yiada ko almuɓe mabɓe yiɗɓe mabɓe to madina gouran gara jabboɓe teddineɓe mawnineɓe ne wonno ko Allah mawnini ko Allah teddiniɓe ɗum ɗo fuutake ne welto hen ɗum ɗo julde ne welto hen ɗum ɗo kala gonnoɗo e aduna hen ne welto hen mo wona fasigui min ma jikam beddi gondi ne wonno ala ko mbinmi so wona jofere an tan wona e endam wona e famille am wona e seeren wona e galleji seerenɓe nde wonno bandiraɓe sehlaɓe jokken endam aduna kulli nafsin jaykatul mawti kala ko mbawɗa rewde Allah kala ko mbawɗa tampande Allah kala ko mbawɗa wadde sa noddani jokkere endam sa jokkani endam andu ko zéro koye kono jogde bargal ngal ganduɗa hoore ma ne waɗi wuddere yulde kala ko jowlani rufata faye leydi bandiraɓe sehlaɓe gartan hagguillaji men ganden mo Allah rokki ala bawɗe heftude mo Allah mawni ala bawɗe famlinde mo Allah tettini ala bawɗe hoylude mo Allah yonni ala bawɗe soflude cheikh la cheikh mom fotum nde foli hawre makko alhamdulillah rabbil alamin bandiraɓe sehlaɓe min calmini on min juurima min ñaguima on ñalawma cheikh la cheikh mom